Bismillahi. En puɗɗoriima innde Geno, Joom yurmeende huuɓtiɗinde e dow kala tagooje to aduna ga. Joom yurmeende heertaniinde juulɓe to laakara to. Ko joom binnde, o jeyi kala jettooɗe. Ko Geno woni jurmotooɗo yurmeende renndaande e heeriinde kala. Ko Geno jeyi ñalngu njoɓdi golle jeyaaɓe. Ko aan min ndewata, ko aan tigi min ñaagotoo ballal. Rewnu min e laawol goonga pooccingol feewde ma, hono laawol yimɓe ɓe moƴƴanɗaa. Selnu min, min mbaasa rewde e laabi ɓe cannjuɗaa, ɓe majjinɗaa, ɓe cekanɗaa. Aamiin. Yaa jaabo duwaaw. Jettooɗe ngoodanii Allah ko waɗi haa e ko natti. Ko yettoode Allah nde tan woni ko ñiiɓi ko. Annduɓe ɓe ne nganndi ɗum kam alaa mo betti. Ko Allah huuɓni kala huunde hurli. Wonaa ngalu Allah e yaajeende mum. Alaa, ko ladde Allah e jeereende mum. Ko kanko noon woni sababu goodal men. Ko saabi haa jooni eɗen njetta mo. Eɗen puɗɗoroo ɗo ngol ɗo lefol innde Joomi men. Yo en njoofnir yettoode Joomi men. Aamiin. Caggal yettude Allah e juulde e Bajjo Abdullahi Aminata, almaami nelaaɓe, timmoode annabaaɓe, mo kala ko woodi, woodiri sabaabu nde mum. E fuɗɗoode ngol ɗo lefol ko wiide on banndiraaɓe, jarwinta gaaci ɗi ko worɓe ɗiɗo, Mamoudou Soma Dia e Malick Paté Sow. Sawtowol e karallaagal ko giɗo mon, sehil mon, denndaɗo nguurndam, sehil fulɓe kala, on woni Bassirou Amadou Tidiane Ba. E fuɗɗoode lefol he, banndiraaɓe, hannde ko 17, ina jofi 8, lewru silto woni septembre, hitaande 2009. E nder heen, banndiraaɓe, en calminii banndiraaɓe men, en calminii jinnaaɓe men, wonɓe sabaabu goodal men. En calminii halifaaɓe men to batte diine, ɓe faabu mumen woni e dow men, mbele mbaawen rewde Allah. En calminii halifaaɓe men to batte dawrugol, ɓeen ardinaaɓe cuɓana mbele ndaranoo men. En calminii halifaaɓe men to batte aada, reenɓe aadaaji men e pinal meɗen e fina tawa men. En calminii ñeeñɓe men, ñeeñƴuɓe, ñeeñi winndere nde haa yooɗi. Gila neɗɗo woodaaka haa wooda. En calminii jannginooɓe men, momtooɓe wuman binndiyaagal, ɓe mbi human binnaagal. Huutortooɓe kuɗol, njanngina binndol. Huutortooɓe kaadameeje dow alluwal, njanngina to duɗal. En calminii magiyankooɓe men, haa teeŋti noon ɓe Alkam. Puɗɗorgel bolle to Mago, wonande kay to Bamako. Magiyankooɓe waɗɓe heen loowdi moƴƴiri, timmundi, mbele gooto fof yiytoo heen hoore mum. Siftina ko ɓenni, wuurna ɗemngal, waajo yonta gonaaɗo, kadi jeertina ko fayarde. Magiyankooɓe ɓe ngannduɗaa magooji mumen, so njalniika ka yeebaama, loowdi ndi teskaama, ina hasii nafta mo wonaa gooto. Ɗum noon, kamɓe Alkaam ɓe calminaama. En calminii jaayndiyankooɓe men, ɓe ngannduɗaa ngonani men e kaalirɗe, ngoni ɗemngal leñol, ngoni gite leñol. Ɓeen ne kadi ndarii koye siftinde hanki, waajaade yonta gonaaɗo e jeertinde ko fayarde. En calminii ɓee ɗoo fof, salminaandu enɗam, salminaandu giɗgol, salminaandu jonngu, sabu darnde nde ɓe ndarii ngam ittude ŋakke e haɗde baasal, e daranaade ɓamtaare tawa aldaa yedditaare. Nde tawnoo hono nii weeɓaani, ɗum noon eeraango feewde e mon, ɓee ɗoo fof dariiɓe heen e kaanɗe, eɗen mbaawi wiide ɗumen ko ngenndiyankooɓe. Sagataaɓe suusɓe e wasorɓe, tamɓe kuɗi e kaadameeje, tekkuɓe muñal ndoondi aadi, hatanteeɓe suusɓe daɗaniiɓe ngenndi, ɓamtooɓe ɗemngal, huutortooɓe tinndi e binndi, nde tawnoo so a nanataa tinndi, yiyata waɗa yiya binndi. So ɗe ɗiɗi keɓaaka, maayata kaɗa jinndi. E ñalawma hannde o, sabu tinndi ɗi ko tinndinooji, kono binndi ɗi kadi ko jannginooji. Banndiraaɓe, kikkondiren balaɓe men, enen ɓee ɗoo, limtaaɓe ɗoo. Mbaɗen sappeeji ne juulooɓe. Mbaɗen awo boŋuuji, wota ngoppen sereendu, gaño heɓa to sordi hakkunde men. Ɓeyden tinnaare, sabu leñol men ngol ko pattam lamol, joɓowol diminna. Tinnoɗen haa ɓura ko ɓenni. Ngummoɗen e ɓuuɓri, ŋeertinen dadungal. Ngannden de leñol men ngol wonaa haaside. Ete e ngol hatojine men. Heene men ko dadiiɓe dariiɓe no jullaaje, sabu gooŋɗinde wonde potal e ndimaagu ko e darnde dañetee. Yoga e mon kadi ko hooynaniiɓe ɓamtaare ɓe ngaldaa yedditaare, kono kadi ine men ngenndiyankooɓe ɓuuɓri. Heewi to ɓe eeri haa nana, ɓe ndarii haa ɓe njiya, haa ɓe teska e nder renndo, to yolnde hakkunde ɗo, tawa eɓe mofi paandaale goɗɗe, tawi ko nawtirooje leñol caggal. Ɗum noon, en calminii ɓamtooɓe Pulaar, kono en calminaani noon ɓamtortooɓe Pulaar. En njaarniima, en calminii ɓamtuɓe Pulaar ɓamtorii heen. Nde wonnoo mo ɓamti Pulaar fof, Pulaar ɓamtuma haa dow. Ɗum noon, banndiraaɓe, en calminii ɗo giɗo men, jaawanɗo men, biyeteeɗo Mehdi Bathily. E to Angola o wonnoo, nelanoowo leppi meɗen mbele heɗaade. Kono en mbaawaa yejjitde Jaalal Idi, worɓe ɓe Tulde Gaale, ɓe Beelal Barooɗe, ɓe Yari Malin. Ɗum woni Samba Abdoul Ba mo Kuriga gonɗo toon to Bamako. On ne kadi ko heɗiyanke leppi meɗen, omo weltoo e jeewte he, en mbeltinirii mo. Eɗen calmina heen denɗiraaɗo mo hunuko mum noon, banndiraaɓe, alaa labangal, kono ko denɗiraaɗo de woni Moodi Aliou Ceekura. Ɗum noon ɓe mbii Bokar Wuuri. On nene weltoo e jeewte men. En calminii heen jinnaaɗo men Aliou Mamadou Diallo, dariiɗo tampani leñol e Tabital Pulaagu, gila nde satti nde haa newi, omo darii, o tampaani, o happaani, o haaɓaani. Njettoor woodanii ɓee ɗoo. Nde wonnoo so neɗɗo waɗaani ko foti waɗde ko tan felete, so tawii noon waɗii ko foti waɗde ko ne haani yetteede. En njettii ɓee ɗoo kala. En njettii Siré Sow, giɗo men, gonɗo to Gabon.